Galo, si a inni lan yo mi toro Allah. Naam. Ko mi innata ko mi toroto mo. Ko honɗum mi toroto mo? Ko mi toroto mo ko yo Allah wallan mi wona walloowo miskiino. No selli. Mi walla walloowo miskiino. Naam. Ɓayti innaama walloowo miskiino wo Allah eno wondi e makko. Naam. Kono noon wonaa wondema miskiino haray no ɓuri feewude e yimɓe ɓen fow. No selli. Sabu na ɓerkum miskiino eno ɓawli. Naam. Galo. No selli. Ɓerkum miskiino no ɓuri taas kafe foor ɓawlude. No selli. Galo. No selli. Si miskiino yiɗiima, Naam. ko miijoto ko haray no Allah jippinayno o haa fewndo an, o yi'ammi, o annda wondema hilan yiɗi mo, o yiɗammi. Naam. O miijotay ko si Allah ƴawnayno mo haa fewndo ma, si no feppiron. No selli. Annda himo yiɗu ma, yiɗaa mo. Naam. Mo ko ba wonno ko miskiino, Galo. Naam. Ñaametee makko on tawi ko piricci o watta ka buruure si o heɓa ko o ñaama. Naam. Ɗin piricci, Naam. ko nanngata e muɗum ko gi'i e sariije e ko nannditi e muɗum. Naam. O faami honno? Naam. Mi yettii mo Suleymaana. Naam. Mo Suleymaana Ba. Naam. Ɓayti o nanngi waɗugol ɗin piricci. Naam. Haa o gayni ñannde goo, ko ko mi nanta mawɓe am ɓen hino wowla wonde. Ɓe inni Aamadu. Naam. Si a falike bonfo, ta falto mo. Woni bimbi, woni kiikiiɗe, woni jemma, woni ñalorma, woni ko fija, woni ka peera, woni ka luumo, ta falto mo, ɓayti an fof anndiriima wonde ma a falike mo. Naam. Si tawii a wootinɗinii falagol mo, ñannde goo Allah okkorte ko waɗa tun hay si tawii ko fintoori. No selli. Ɓayti miskiino on duumike e waɗugol piricci. Ñannde goo Allah okki mo goɗɗum, fintoori nanngi e piriccol makko ngol. Naam. Ɓayti o ari o tawi ko ndi bidaneeri nanngi e ngol piriccol makko. O naɓi o sorti laɓal makko ngal haa o gayni, o inni mi taccay hoore ma nde mi waɗe kunte tati. Sabu na wonaa an mi piriccanno, kono si a ari a naati e piriccol an ngol, haray Allah okkiima lan fii ma on fof o gayni lan okkude. Naam. Mboddi ndin on sey naɓi ɓanti hoore berdoole ko luttannoondi kon. Naam. Ndi naɓi ndi daari mo ko ba on ndi inni a ta waran. Naam. Sa wara Allah mi yoɓay coggu wonki yankin. Naam. Ta yaɓ ta waran. No selli. Hannde fewndo ɗo ko faalaɗaa wo a waɗay lan. Naam. O inni mi warete sabu na min wonaa mi piriccanno. Naam. Mi warete ɓayti min hino haani ka mi ñaama. No selli. On faami honno? Naam. Mboddi ndin inni lan anndi ko heege e tampere woni waɗinde ma piriccol an o mo ko ba foto woni. Naam. Ta waran mi okkore ko ñaama. Naam. Ɓayti o yewtii ɗon haa kanko e mboddi ndin. Naam. Mboddi ndin tawi foolii mo e nder yewtere nden, o naɓi o taƴi ɓoggol ngol haa o gayni, mboddi ndin piiti, ndi naɓi ndi taggi, ndi fonti, ndi taggi, ndi fonti, ndi taggi, ndi fonti. Naam. On sayi himo darii ko nokku ngootu himo diwna, ɓayti mo anndi ka bii aduna on dawi. Moƴƴere ko wororde yoɓirtee. Naam. Mi innima Galo, aaden aanuɗo no waawi ɓannude lajal. No selli. O tanƴini jooni wondema mboddi ndi ñaamay mo tun ko lutti kon. Naam. Mboddi ndi ndaari mo haa muusi. Ndi inni si mi hucciti jokkan, ka mi rewru wo rewru. Naam. Mahin mi jonne ko wuura. Naam. Ɓe jokkondiri, ɓe yahi. Ɓayti ɓe yahoyi ɗon, ɓe yahoyi ɗon nokkeeli goo koyo fof o naata wo, nokkeeli goo koyo mo jokki mboddi. Naam. O amata daasagol. No selli. Haa ɓe naatoy ɗon e luuro fello. Naam. Ka kanko o waalotono o daaso so hetta nder ton. Ɓayti ɓe naati nder ton tawi saayi on. Alaa no mi sifra mo, Galo. Naam. Hiɗa anndi saayi on hino woodi. No selli. Wona bimbi, wona kiikiiɗe ka yaasi gaa. Naam. Kono ton, saayi on himo ka won ɗon. Wonaa o bimbi, wonaa o kiikiiɗe. Naam. Fii kiikiiɗe naati, o wontirtaa kiikiiɗe fii ɗum. Fii ko bimbi, o wonataa bimbi fii ɗum. Fii ko ñalorma, o wonataa ñalorma fii ɗum. Saayi on fewndo ka o taganoo ɗon, himo fewndo ɗon haa jooni. Naam. Hino wayi tun henaango, henaango, wa ñaama henaango niɓɓutungo. Naam. On faami honno? No selli. Mboddi ndin inni awa daro wa fewndo ɗo o darii. Naam. Mboddi ndin saayiri mo. Ɓay ndi saayiri mo neeɓi seeɗa, ndi ardi e wuntuuji tati, wuntuuji ɗiɗi ndi naɓi, ndi joƴƴini. Naam. Ndi inni heno ko mi innoo mi yoɓete kon. Ndu wuntuuru ɗo siɗa jogii ndu, kala ko bahaa'imuuji ɗin wowli kon a nanay, faama, annda ko honɗum firi. Naam. Ndu wuntuuru ɗo siɗa jogii ndu, kala ko nodduɗaa e jawdi, kañum wuntuuru ndun ndu adday. Naam. Mi sikki ɗum ɗo yoni njoddi ka. No selli. O jaɓi, o welti haa o gayno, o yalti. Naam. Kono mi innima ko miskino mo heɓatano ko ñaama yo galo. Naam. Si lanɗo holɗo no ñaawi. Naam. Fannin doloke yollaaki haray ñaawore nden taƴata ka. Na haala fii ɗum. O rondi wuntuuji ɗin o yahi haa ka binde caangol. Hewtugol makko ka binde caangol o naɓi o talli wuntuuri noddayndu ko noddi o kon. Naam. O eni paraatiwal ñiiri e tew muɗum. Naam. Paraatiwal ngal naɓi funti jooɗiɗa haa gayni. Naam. Paraatiwal ngal funti jooɗi keɗa. O jooɗi ka binde caangol ɗon o ñaami haa o paadaran ni. O hibbi ko lutti kon ka nder ndiyan o naɓi o ƴetti wuntuuji ɗin o wakki o hewtoyi ka suudu. Naam. Nden ñande o hewti himo ɗuuɗiri wa juulirde ñappiraande koolo kuli ko liccaaka. Ɓeyngu makko yi'u mo tun tawi noone makko on waylike seeɗa. Naam. Annoora ko e nder galli ɓernde. No selli, no selli. Tuma makko ba welti, wo tuma makko ba welti. Yeeso makko ngon jalbiray wa si tawi ko ndaygo woni e surtude ka nder wonki makko. No selli. On faami honno? Naam. Si makko ba o fenji e tampere, o niɓɓitay. O rawni wo ko rawni hay ɓandu makko ngu no dogita niɓɓitande. Naam. Fayda sa wattani hakkille ɗum, a anday fewndo ka goɗɗo welti e fewndo ka o moni, hay si tawi mo jalde. No selli. Ɓay to hewti ɓeyngu makko ndaari mo anditaali mo. Naam. Darti mo anditaali mo. O henni kori jang. Ko honɗum fottoy ɗon? Ko honɗum waɗi? O jentaaki mo. O hewti taw o piinde horde ɗo nde martiri telen to, o dampiri telen ɗa, o ndun o martiri telen to, o naati ka nder suudu, o naɓi o jooɗi, o tawi jooɗaaki, o naɓi o waali ka dankun leydi maano kun ɗon. O waali, o tawi wonaa e waalo. Hiɗa anndi galo? Naam. Alhamdulillahi Rabbil Alamina ko firi. Ko geetooji tabitani lillahi Allah Rabbil Alamina jom windere nden. Ko hasi kon non, ɗum hino annda ko haala ɓurka e moƴƴude non. Kono tuma mo ko ba, Naam. jom ɓeynguure yalti. Naam. On faami honno? Naam. O naati nden ñande, himo heewi suudu ndun min ni on. O hewti nden ñande, mo wawa juulirde ñappiraande koolo kuli ko liccaaka. Mi wondi, sa yi'i, himo ɗuuɗi. O hewti o inni ɓeyngu makko yaltin ɓiɓɓe ɓen fof ɓe yalti. Naam. Sabu na miskino e ɗuuɗugol ɓiɓɓe o alaa. O yaltini ɓiɓɓe ɓen fof ka yaasi. O inni yo mooɓu miranji ɗin, o mooɓiti miranji ɗin haa o gayni. Naam. Ɓayti lutti kanko tun ka suudu o mbi suudu ndun o ƴetti dumburu goo naɓi o feri. Naam. O ferike. O ni yo paan, yo nder ga fotu waka alfaajo on. Naam. On faami honno? Naam. Ko ɗon haala kan hatti. Jooɓote. Nder suudu ndu fof wayli nde wootere. Naam. Ka waylangol ma haala galo. Naam. Hari o hollitataake haaju, o tawataake o hollitee. Naam. On faami honno? Si o alaa ɗon hatta haaju fuɗɗaaɗo huuwee. Naam. Ka hitaande nden timmitata ɗon, tawi o waɗi woni holliteteeɗo. Naam. Si o tawaaka, o sabbitorte. Naam. Ko tuma o wowli wo si taƴa. No selli. Aduna ko dunciyo galo. Naam. Waɗaynooɗo farta mbaw watti on sayi dolokkaaji yottiiɗi. Naam. On faami. Naam. Ka o yaltiti wo ɗon ndaygay. No selli. Galo. Wonki e jawdi no haldi goɗɗum, no sirtike wo tuma ñande tuma mayde ari. No selli. On faami honno? Naam. Jooni o woni mo ko ba saare. Naam. O woni mo ko ba leydi. No selli. Kono e nder nde tampere makko nde o tampayno fof, ko kanko e bare kun gootun wonduno ɓe sertata, ko tuma yiɗa kun bare kun wo a yiyay mo, tuma yiɗa mo wo a yiyay kun bare kun. Naam. Duuɓi feƴƴi jooni. Naam. Ɓeynguure nden yaaji, jawdi heɓike. Naam. Maqaamu heɓike. Naam. Karaama heɓike. Naam. O watti accaneede. Selli. Fewndo on sayi. Naam. O anndi ka muusata mo. No laaɓi. Kono Allah ɓannay sariyaare haa gayna. Naam. O inna kala faalaaɗo lan jokkude yo etito ɗon. Naam. On faami honno? No selli. Wonoyi haa ka on ɓuttu ɓernde duumotoo ɗon. Naam. Hari duumike haa wayi wa si tawi luttay. Naam. Wa fewndo on sey ñande goo himo jooɗii ka ley leemun nehun bare kun makko kun no fija yeeso makko ɗon. Naam. Bare kun ko ɗum goo aroyi. Ɓaydi bare kun ko ɗum kun aroyi. Naam. Ɓaydi bare kun ko ɗum kun aroyi. Naam. Nangi fijidugol e bare kun makko kun. Hiɗo anndi si bare koy no fijude haray koy ŋuura. Naam. E nder ko koy woni ŋuurde kon o nani ko koy yewtata kon. Bare kun ko ɗum kun inni ko hombo jooɗii ka ley leemun nehiɗaa? Naam. Bare kun taakan kun inni ko jon an. Bare kun ko ɗum kun inni hiɗa anndi o maayay ɗo e futuro? Naam. Bare kun ko taakan kun inni e anndule o ko moƴƴo. No selli. Bare kun ko ɗum kun inni moƴƴuki haɗataa mayde. No selli. O maayay ɗo e futuro. Naam. Bare kun taakan kun lanndi sadaka alaa. O inni bare kun ko ɗum kun inni hino woodi, sadaka hino woodi. Naam. O inni sadaka on, ko si o natti wuntuuji ɗin ɗiɗi ndi boddi ndin jonnunoo mo ɗin. Naam. O natta wuntuuji ɗin haa ka binde fello ka ɓe naatunoo ɗon, o joɗɗina ɗon, ɗo yo futuro on yonu. Si o waawi waɗde ɗum, o maayata. Naam. Si o waɗaali ɗum, o maayay. Naam. Si o nanti noon wuntuuji ɗin ɗiɗi haa o hewtinoyi. Naam. Mboddi ndin hetti wuntuuji ɗin. Yo o anndu kadi kala ko wuntuuji ɗin addunoo kon fof saayay. No selli. Kala jawdi ko ndi addi, kadi addunoo kon fof saayay. Naam. Himo jooɗii ka ley leemul nehi. Himo jooɗii ka ley leemul nehi. Naam. O nani ko koye bare koye ɗiɗo wooli kon. Naam. O faami. No selli. O naati ka nder suudu, o yaltini wuntuuji ɗin ɗiɗi, o ari o joɗɗini yeeso makko. Naam. Bare koye koye ɗiɗo wattani yila ko inni he anndaa si tawi o nanaali ko wowluɗen kon. Naam. Bare koye koye no jooɗii, hino ndaarde mo, himo jooɗii, himo ndaara wuntuuru ndun. No selli. O faami. Moko baa on hino jooɗii. Bare koye koye no jooɗii yeeso makko. Naam. Bare koye koye joyi no jooɗii no fewti moko baa an ɗon. Naam. Moko baa an ɗon no jooɗii no fewti futuro wonɗo e arde on. Naam. Ko a fewndo ɗon mi acci ɓe. Mi yiltitii e maaɗa an Galo. Naam. E Suleymaana Saari e jamaa on. Naam. Mi lanndii on si ko onon ko honno waɗoton. Naam. Sabu na min nima Galo. Wonkii e jawdi no haldi goɗɗum, no selli. Firtike wo tuma mayde ari. Pellet. Si ko onon ko honno waɗoton? Naam. Ko a fewndo ɗon mi accinoo ɓe. Naam. Mi fewtidi e mooɗon. Jawbuti. Ɗon no selli. Naam. Jooni ɗo. Naam. Ko jiɓiliɓi docteur moto ne? Awa. Na on jooni on jiɓiliɓi? Kañum. Baaba Tuura ni on ɗon. Naam. Min ko ɗum mi watte sooke ma. E. Ba ko docteur moto. Naam. Tournan en ɗon. Naam. Way. Awa, jiɓi-ɗiɓi mo docteur motor moto on jonnunoo on. Naam. On ko ɗum ɗo inni. Awa. O inni leggal hino ka binde caangol, Naam. binde maayo. Naam. Calɗi maggal hino liwlii ka hoore maayo. Naam. Goɗɗo ƴawi ka hoore lekki. Naam. Ngayuuri ari jooɗii ley, hindi halɓa, hindi sabbii mo. Naam. On faami honno? No selli. Ko huli ngayuuri ndin kon, o ƴaaɓi salndu ndu yaarndu ka hoore ndiyan ndun. Naam. O woni mo jipporde ɗon, o unoo ka duneere. Hewtugol makko sera, o yii mawba Noora hino sortoo ka nder ndiyan, on ta hunduko no sabbii mo. O yiltitii, o tawi ɗon yanirde alaa, o woni yo artu ka hakkunde calɗi, o jooɗoo, o fanka. Ka o innata yo artu ɗon, o yii mboddi no sortoo e nder luuro leggal ngal, hino ara telema makko. Naam. Wo ko honno gerdoton? Ko on jiɓi-liɓi ɗon o lanndii. Ko honno gerdoton wallon mo o iwa e nden annde nde o woni e muuɗum? Naam. Jooni non jiɓi-liɓi on ko enen jonna. Enen e jamaa on fof jonna. Jooni non ko honno jaabortoɗen mo? Jooni yontere hannde. Naam. Jamaa on jonna réponse, si ɓe jonnaali. Naam. An a ɓaaray no aani ma buy. Galo ko inni ko en jaabo. Awa jaabano en ɗon. Jooni wallindire yo Galo. Wallindiren ta fanku. Mi fanka. Eɗen ɗo yo Amadou Sow. Naam. On ɗon ɗo. On ɗon on. Naam. Na fof dey. Naam. Goɗɗum no salandike men min yewtete. Naam. Kono noon naa ɗo. Naam. Na noon ɗo, ɗon poyen non. Naam. No junngo maa. Awa, ƴettane en ka gita. Naam. Ayi, minen ganda